Ɗum gasi ɗum ɗon. Yaari, a fof maɗa woni ɗum. Billahi, ko ɗum noon mi haalani on nene, min mi yiɗa golle. A fof maɗa gayni funñude. Ko ɗum mi yiɗa noon nde golle doole ɗon. Conci maɗa mi hoyni to yaha wuppoyaade. Jooni jooni ɗi sikkanani. Wuppude tawde siya ko golle. Nana ko hannde wuppude ɗi. Min de mi wata wuppude ɗum. Omo woni waali ɗum. Ok, la ñoom 500 awa. Awa yaw. Nden mi hokkete 500. Naade ne ɗi mayla nganndi on. Si a wuppi conci ɗin haa ɗi laaɓi pus, mi hokkete ɗi jooni. Mbiɗa marde ko suudu. A nani? Gasi. Yaw noon wuppoya conci ma sa wuppi. On fodila? Mi fodima ka. Gasi. Mi jonnete jooni nden ya yaa ko golle mi jonnete. Gasi. Mi sodnama kadi bireji. A nani? Oh. Sameje. Mi wuppoya. Kombo. Cuisine, tu me plais. Kange cuisine so. Non, non. Wonno, wonno, mi nani, mi nani. Cuisine, tu me plais. Yeewaɗo. Yeewaɗo ɗa. Oh, je ne peux pas. Voilà. Hi, fi Allah. Hikkutuno, sa fala kon son ko nana. Aba wuuto. A wannan bis. Wonno. Yeewa Allah. Yeewa Allah. Hi. Kaw yam, pourtant lew yarata ɓe. Aba min mi ngalɓi. Allah dartude ka salon to ko woɗɗi ngari no kosa. Non, non. Non, non. Oh. Goto naata ɗo nani. Min ko ɓe ngacca ɗo. Ina patron debbo kere. Wuditanan ba fangal mi yalta sa wuditata. Sa wuditata. Ina to simplement a wuditata mi yalta. Abi, min holla fam no yewtu, watte ɗo se. Ah, non. Min, da fala yewtu. Baba na yewtu. Accu non ñañagol. Oh. Min ni? Hari, onon, ɗo, ko fi on non onon? Si onon so on defi, on wata waɗangol lan aduna men. Ko ɗum no Min le mbaɗɗa ko min abbe lan, min le ko min atti on arde ɗo. On Ko ɗum no faami? mbaɗɗa ko wala nala, ka hala nan. Ko ɗum fof. Ko ɗum no fof. Ko ɗum fof, on faami? Mi yiɗa koy, abbo ɗon. Abbe lan nan. Ala. On faami non? Si on defi, wano haa ko pantara ni, waɗa non lan, e paandiwol waɗon ka assiette je. Ni. Adda non lan ka, Mi waɗon adda. kuyero wan. Ɓay ka ɓiɗɗo lan ɗo ka mi ɓanna mi yandano, hare fillaki. Ko mi woni patron on ko bafal ɗo. Fi no sto woni patron on ko bafal ɗo, kere min ko on no watta lan. Ɗo ko min sottata naate, ko min sottata yalte. Iɗani ko mbo halanta ɗum. Ɗum ko daru ɗon suudu on, kalata. A faami? Min ko ta haalanan kan. Min mi defa mi ara mi ɓannanama wasko an. Anndi he, min koyna golle addi lan ɗo. A faami, min ko ta ɗettitiran wa gollo, a faami. Min ko addi lan no ko fee cuisine. Itti min mi addi ma suufa ko ta mema ka. Sa memi la mi ñamminto jona a teeti. Ka kollu nango ma, an mi anda kollu nango ma, mi alantama. Mi alani ma suufa ko ta mema ko ko ta alan no. Dari no luubirra. An a wata lootagol. Hi, ande ma ndiyan ala ko nder kurgal. Wuɗitanan porta yam yam. Habi, min so en jaɓayno. Wuɗitanan. Min yano wiɗo ko fii goɗɗum ngol nala yogo. Suba ɗin haalade. Nan anndi fillitoto. Mi ñamminɗa. Yee. Ɗum ɗum ɗo yaade. On tan mi yaade. Awa yi ɗuuɗi de yawre ngande. Ko min ngacca ka baafal ɗo. Pino ina ɗum ko wata yal ɗo yaade ɓe anndi. Tuma ino golla ko on tan mi yaata. Ako programme man. Ah, awa men suudu. Awa men ka suudu ara yaade ka yaasi. Ene am problème ma ko ni da cukkilan ɗo na haye mi. Ɗo wala mi woni. Billahi, please mi yon ara hakkila. Ma mela mane. Andi ko min mi fala. Sungu ko ya lo. A faami. Mi watta ware ko defugol ya. Yeah. Ara ni ma. Mbiyo no uɓe fes mi ari. Mi wara hannde mi wannante ñamdu ma ko sa. Hey, o faga woni. Faga woni ko so. O faga woni, billahi. Ara no woni ta. Hakkunde Allah. So jaɓayno waɗu ɗum. Kino yuri sante. Ah. Ara no woni ta. Ah. Anani? Ah. Woni. Ko ɓe woye? Oh, mine bo ta ko gore ya woni mi yaade. Tere ɗo jomba. Jomba ka taw. Yaari, no gasa jomba e. No gasa. Si Allah no muɗum. Si mi jombi on ɗo mi yaada ka mi wone to ga. Oyo, iya yaade e Mi amata noon on wolande billahi wallahi tallahi. Kala mbuɗum patron ko ko yoɓilan ɗo. Wonri e Allah. Abbi. Fof kono mi jonto. Mi sodna on diamond, mi sodna on kadi mura bunga e bumbon o ɗuma. Jono hacci mi jaɓanem. E nder aduna lan ɗo fof. Kono mi andi ko honno ñe golle waɗuɗa. Min? Min ko garde ba, e bafe tun. Ko waɗi ka arate. Ok. Après, andi ko golle on ni mi fala nato. Min toon kadi mi halkay, mi tappa birki leydi. Andi ko golle on ni mi fala ya nato. Hande kam mi fala ya accu to ɗo si a fala jommu golle. Andi kam naata nokku go ñooje ni ñibba. O, on ina luuɓi. Mi nata hiɗa luuɓi, ɗum noon no woori. Min nata hiɗa luuɓi, de sa yan ɗon a ɓuray la welugo. Memeɗam, memeɗam. Min ni, joni noon, mi naata nokku o ñooge. Min joni ko honko birki leydi on faala. Yoga noon e waɗum ka fiifaaji mi tappa birki leydi. Mi gonira muuru jikkuma mi murpe. Tawa moƴƴinde tappirde, moƴƴine kadi o fala pikas, mi lesa e falaaji kedi. Maariya ko kabano golla ɗon. Ñawdani feetu ɓe ɓen. Ya toon ka bappa kabano toon. Ko bappan noon billahi hakkunde ñalla bappan kabano. Awa wuɗi tanam. Bappan kabano. Abe taw min ni. Abe. Kam taw de na. Min ni. Patron debbo noon si yari. Kikiɗe si ko wawa ko pantara defuno ɗon ka. Min ɗon o waɗa e aduna lanko. Go, ko, o jotto ɗo. Mi ñaama mi ara, wala hiɗa. Joni, udditi ba fanga si mi yewi, mi den dofte gerte juɗaɗo. Ye, mi jakkata gerte juɗaɗo, mi ɗa, mi jakkata ɗum. Ko, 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 ko woni ɓurta. Oh, min ko tewo be njaare si ɗo man, walla mi Mi anda ko ne woni. Min mi anda. Awa joni udditi. Wutti ɗo. Na wuɗiti ba fanga ko to mi ñammine. Wuɗiti, wuɗiti yen, ah. Anda. Nani tuje. Joni, ko mi haalan ma ko, mi wowinno. Minen mari ɗo projet ni, à l'intérieur, no duwa yaade ɗum juste pour une semaine sa. Golle amen ɗen no ɗumanni tan. Joni noon hane mi faala moodi am on ka nder suudu. Ya gérana kala no wowirno. Ñaamiteeji ɗin hara mantaali ɗin de kiikiiɗe. Dankanɗaa lan moƴƴa dankoɗaa suudu ɗum. Ma ɗum ɗon lan hoolo ma ɗum. A faami ka? Et puis yaa ko supermarché sonnama fruit ji mo ɗum. Ala ko ɓurno mo yiɗi ɗum ɗo moƴƴa noon ama kari ka feƴƴi. Ah, mari ko ɗum noon ka. Kuusi mi nani ko wiɗa kon fof. Joni ko retour ma, ɗum ɗon fof ko en waɗe. Ma o an tigiri ya sonna moodi ma ñaameteeji ko innuɗa kon addanama. Parce que min sago an sa jamanino lan. En yaade reyno. Ma, acca mi wota kene ko min an le mumano mo artuɗa o. Parce que iɗanni min e moodi ma min wotindira an to. A faami? So ya waɗana. Min le na ɗum ɗon mi faalano. Hande, hande enen ɗo. Ko en famille. A faami ka, an e moodi an o wootondiri beru ɗum ɗon. An tigi a yi o alaa problème fus. Min wootondiri kono ko seeɗa, na suɓa ɗum na o ngare jalay. Fige waɗa piiji goo no tawi ɗanni ɗum ɗo wonaa min. Jooni accu mi yiltitoo to. Non, non, non. Ñande a waawataa yiltitaade an kadi, cousine. Accu haalugol ay ɗum ɗon. Fii Allah. Waɗiri non. Non, non, non. A waawataa yiltitaade. Ko ɗo habbotoɗaa lan. Haa mi arta. Déjà, plat ji ko defanta ko moodi an. An tigi ɗa anndi ɗum ɗon. O cawloray ɗi moƴƴa non. No wela mo han. Sinaa ɗum, moodi an ñaamataa ko woni woogoy. Ko an go'o, mi no ari ɗo, defani mo ɗo, o ɗumanni. Tawi way hin no weli mo. Tawi o ñaamay ɗum ɗon, hara fus problème alaa. Ɓaawo jaɓataa few. Buy ari ɗo, defay, kono weltaa mo. Hanko ɗum waɗi han mi ari, hay hanko mi ɗumannoto noon, tawi lan huli, mais vu relation mon on, mi weltana moƴƴa mo. Parce que moodi an, mo yiɗu ma, a faami, mo respectu ma, ɗum ɗon fof. Mi faalaka yo accaa ɗo moodi. Jooni. Sinaa ɗum sonje mo quoi, alaa ko defana mo. Ok, mi nanii ko wiɗaa ko en laala, parce que min ma yaccu mi alaa jaɓude, jooni en laala, jooni. Kala ko faalɗaa, besoin kala ko faalɗaa. Hay sa hésitaali a haalnay. Mi watta mo juste peut-être une semaine, so juuti han 2 semaines, tun haray mi arta. Waɗa une semaine, o mani. Kono golle ɗe ɗumannori, woni ko projet ko min woni ɗumannaade toon quoi. Waawa, en laala jooni. Jooni ko taw accuɗaa lan ɗon, a tawte lan gasi lan. Mi weltike fof. A faami, hara gênaaki. Ya préparan mi no valise ma o? Préparé no fof. Aw, ko waɗugol doy, en tout cas, ɗo silma golle ma ɗe, wona mo maa ko gollira no weeruɗaa. Aw, c'est vrai. Oui, min walla mana soodi ɗo pull. Jaago ngol no dala ba. C'est ma première fois. T'inquiète, jooni c'est n'importe. Attends, Nene, accu ko taw ɗum ɗon. Ko mon o welaama. Min welaama, ñiiri woodi. Ñiiri no woodi, woodi, on to iwɗaa. Ɗum no ɓen min miiri fijugol. On anndi. S'il te plaît. Ƴeewaloɗaa. Ƴeewaloɗaa. O, jungo. Hii, hii, ko ɗum sa fala kon son ko nan. Aba wuutu. No. Ƴeewaloɗaa. Ɗum mo ɓen min miiri nene. Ene. A yahaali golle? Mi yahan toon de, mi yawno toon, mi jooɗii, kono tawi ko ɓe soodi ko ñiiri, ko ɓe soodi no fanɗi, ko sabu ɗum addi lan ga. A ñaamataano fof ko ñaami ɗon, a waawataano ñaamude ɗon. Ne, ɗum ɗo no fanɗi, min fof ko a waawataano ñaamude ɗon. Ko fof ko ɓadii ɗon, a ɓattanoo ko ɗon. Enen hanki mi nanno ɗo hito juuɗe ɗo, ko tande ɗo. Jii, mi nanno ɗo hito juuɗe hanki ko tande ɗo. Ko hombo hombo no? Woni mo ɓe amme. Hewtuno. Worɓe ka rewɓe? Ɗimmooɓe ma? Ene. On jemma ɗon fof, worɓe ka rewɓe? Je ko menen oya ɗo. Hombo? Salimatu. Ko fii on noon tigi mi woni yewtude ma. Ko fii on tigi noon mi woni yewtude ma. Mi nanno hanki hito makko ɗo. Ko fii on tigi mi woni yewtude ma. Ɓe ɗowtan, ɓe ɗowtan ɗo. Ɓe ɗowte, ɓe ɗowte. Mi innaali ma, mi yiɗaa yiidugol ma e juɓɓen. Min ɗon, min a welaaki. Mi yiɗa, mi innaali ma tan mi yiidu ma e juɓɓen ɗo. Woni mo ɓe gasi ella o alaa, mi en halduno. Fottuɗen. Wondema jaaja ma mi nodde mo, addana ma téléphone. Jaaja ma Salimatu. Ɓay noon Allah walla a jaɓaali jokkude golle ɗen. Ella o alaa. Hannde kadi en bloki ɗum ɗon. Eyi, ko on addaali kon. Hannde kadi o innono o adde, ɓay tun a jokkaali golle ɗen. A nangi jokkugol ɗum, kon ɗon jiwoy kadi. Defalan ɗo problème. Hannde kadi lanni. Kono haalni mo woto addu téléphone. O addata ɓay tun a jokkaali golle ko mi faala ko. Nene, min ɗo. O addata téléphone. Hari miɗen miijino o addeno téléphone on, o jonnamaano. Ɓay noon a jaɓaali jokkude golle ko mi faala kon. O alaa addude, hannde kam mi nodde mo jooni mi yewta mo. Mina yo accu ɗon hannde kadi. Nene, programme ɗo fof ɓay tan a jaɓaali jokkude golle ɗe, yo accu ɗon hannde kadi. Yo addu, nden min gollay. Awa ella nde jooni nde jokkitiɗa golle ma o, mi nodde mo mi yeeto. Nene, yo addu nde tawa, so addi ɓe ɗon tawa ɓe ɗo mi yarda ko. Fof ko adde, kono ko so a jokki golle ma, ɓay noon a jokki fii programme jiwoy koy kadi. Ella o ala jokku ɗum ɗo. Ɓe non ko limmooɓe am, ɓe ɗo tan. Ismaila, mi etike fii ma, mi etike fii ma, mi etike fii ma, alaa ko mi waajaaki. Alaa ko mi waajaaki ma fii a jokku golle ma ɗo, Ismaila, booban. Ay non a jaɓaali. A wii ko programme jooni jiwoy koy jokkiɗaa kadi. Min nden jokka jiwoy, ɓe nden jokka. Jokki ɓe de, ɓay ko jamma pet ko on woni hiwre ɗo wakko. Ɓe ɗo tan no, ɓe ɗo tan no ɓe yilti. Jooni mi wii jaaja woto addu téléphone, tawi ɗum fof mi bantani kono ɓe. Wala addu. Si a faala yo addu a jokka e golle ma, sa jokki jooni golle ma ɗe ngarta. Ɓayno hannde kadi a alaa jaɓude respectude ko haalduɗen ko, min kadi mi acciti hannde kadi. Nene. Fii ma aminiima, ɓay na ko yimi wowlu fenaande fii ma. Awa, so ngadda ɗo, min ɗo mi yahata golle fuu nan. A yaw tun jooni, yaw ko golle. Ɗum ma welani de nene, o yaha ko golle min wi. Jooni yaw ko suudu yirmi toon. Yirmi jooni nokku a seeɗa. Seeɗa noon, ɗam maran ma. E no anni mi ñamata de seeɗa, min no anni min ko gumi. Awa, fewndo ko fottoro lan joƴƴini ɗon seeɗa. Yawaɗa ɗon seeɗa ñaama. Alani? Nene, on kali taw jaaja ɗo fii ɗum o, billahi, mi holtidi mawɓe amen, mi holtidi mawɓe amen. Min yo adde. Billahi. Yaa noon lootoɗa jooni, anani? Sanga ɗiɗo coytu ma, no sikka anani? Nene, min no. O yaw. O adde jooni, si o ko ɓaŋa min. Ye. Mbaɗi suuɗande, mbaɗi. Monsieur. Na. Mi fonnike ka nder chambre ma toon. Mi yiyaali. Ɗan ko yaasi ga, nangari ƴettugol hendu seeɗa, suudu no wulani ɗan an. Clim on alaa jonnude moƴƴa. Mi meeɗa anndi. Ɓay ɓeyngu an alaa ɗo, min ni ko an tun woni ɗo. E min tun. Si ɗa yaltude suudu ɗum, ɗa foti lan anndinde. Ayi, sottugol suudu, tumbere jemma ɗo yalta. Haray miɗo maapani ma. Mi anndi kono ko terrasse ɗo mi dari, naa ko ɗum fof. Ɗum ɗo noon maquillage on happi. Ayi, batte sottu. Ok, ayi, mi ittay ɗum noon après. Yo, no walla ka, min. Non, mi faala ye naatu. Naatu walla. Fiyalla, accu, tamema, mi sostani mi. Zine, ɗa anndi o aduna yimɓe. Fiyalla ko tamema, fiyalla. Wona distance seeɗa, s'il te plaît. Fiyalla. Zine, awa naatu ka. Mi yalaa naatude toon, nan ko yaasi, nan waɗi ƴettugol hendu seeɗa. C'est bon, ne crie pas. Ok, ne m'oblige pas alors. Ok, anndi noon goɗɗo kadi ko foti hara si on tigi yi'ii ma, hollii ma piiji goo, on kadi a doit faamude ne quoi. Sey no won tigi alaa jaɓude. Mbeɗa anndi cousine ka wonnen ɗo ka njalo. Nan anndi ko moƴƴani lan, nan anndi ko bonani lan. Donc mi alaa noon jaɓude ko bonani lan kon. Donc, e ça oblige Allah, s'il te plaît. Cousine. Nan faamude. Cousine. Ɗa anndi teewu waata halfineede bonoowo. Cousine. Lan faala ma yewtude. S'il te plaît, viens au salon, mi explique ɗo. Terrasse ɗo. Non, ar ko jemma min. No woodi kulle haylotooɗe jemma ko warta. Jooni, se mi naatu mi waalo naata walla bimbi en hoole. Ya pas de problème. Mi holle. Nan ka suudu. Wa, cousine ma no ɗo, mo danki la yeru ko waawi ko. Mi annda, aray mo yalti kan kadi. Ɗo waali ɗo. Ah, chérie. Ah, je t'aime aussi, nani. Et puis kadi ɗa waɗanno mo miijo. Oui. Miɗa anndi. Ya wallinan kam ko ɓangayna yewtina e ɓeyngu ma aray ɗa waɗanno. Oui, mais janto. Sa yii mi Mi waɗaali piiji ngo. Ko juste fii ta anndu ka. Min ɗum ɗon mi wuli de. Ɗum ɗon mi wuli ko tawi ɓe. O siwa arde, parce que awa. Mo wanda ko. Ndiru o luttira tranquille. Parce que min e makko mi wata he.